Bismillahirrahmanirrahim. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam moƴƴere yurmede kisal jomiraɗo woni mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe tellatoɓe diggiral men diggiral fedde salilankoɓe goomo windiyankoɓe juɓɓudi miijiyankoɓe yimoɓe ɓe gona nalankoɓe ɗemgal pular ɓamtoɓe on calminama, on juurama, on jettama, on jafnama. Ena wayno ko musidɓe mon ɓe gona musiba mon, yiɗɓe moɗon tedduɓe, kañum en tigui gari ɗo henne gam salmodirde mon e juurodirde moɗon. Ena wayno eɗen kuufi lefol finde, lefol guille e cehilagal jokkere en ɗami jellitare, holmo kufduɗen lefol ngol komo gowɗen hufdude hono ɗiɗo leppi pille. woni musidɗo men mo wona musidɗo men gueɗo men sehil men hono Ba Demba Mamadou Gougno. eyyi ena wayno ko goto e jaale fedde salilankoɓe, gomo windiyankoɓe juɓɓudi miijiyankoɓe yimoɓe ɓe gona nalankoɓe ɗemgal pular ɓamtoɓe. ena wayno eɗen mbaɗanamo jime ɗemgal meɗen ɗemgal pular ngal dimal ha ɓuuri dollar. ena wayno eɗen mbaɗa ɗum e dinguiral men dinguiral fedde salilankoɓe. en calmaniɓe tan kala beltortoɗo guendiyankagal to woni e aduna he kala. eyyi ena wayno eɗen mbaɗa yimre meɗen ɗe mbiyeten yonta hande, mbiɗen ko yonta hande. yonta hande ni ɓene miijade gam ko gonka ren no gonɗen e jangtade. yo Allah wallu men e ɓamtade. yonta hande cakken noppi ƴeewen hettade, ɓe eratoɓe pinal e ɓamtade, jime jimɗi wonɓe e jangtade, beele e human binnago ƴeewen sortade, majjere foof no fotiri ɗaɓɓen ɗurnade, e guillamu yen hukkende ƴeewen ɓiltade, beele kadi dañen fiɗɗade e o gaño dariɗo gonɗo e lewade, pinal men ɗaɓɓowo fandade. bandiraɓe gaare kettoɗe dande siltigui pular won e erade, beele ɓerɗe mon dura e miijade, human binnago foof ɗaɓɓon woɗɗade. min siltigui pular somi hocci kuɗole kayit mi wone e erade, ala e saago ɓerdam dura e miijade, tawde ko jime jimɗi gonmi e jangtade. yo Allah wallam pinal e gandal ɓeydo jokkade, beele mbiɗa yima kono fota famade. koko nafata rendo tan gonmi e jangtade, ko addante liñol hisde e ɓamtade. nde coynimi pular gonmi e lewade, mbimi yo guendi fulɓe ɓo e ɓamtade. koccumi kuɗole kayit gonmi e jokkade, nde juuti seeɗa battumi jangtade, ha taram rigui jime jimɗi battumi e erade, mbimi ko ɗum coyninomi gonmi e lewade, gam ko pinal am wone ɓeydade, ko ɓamtare am wone jokkade. yo Allah wallu leñlam e ɓamtade, yo Allah rokku ɗemgal am bewnede. amin. emijo Souleymane Husseini siltigui pular. eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe, mbaɗen kadi jimel meɗen daɓɓinguel mbiyeten dinguiral. eyyi mbiɗen ko min siltigui pular mi darima e dinguiral, te erimi ko jambaragal, juuɗe mon dowotomo heedi caggal, ɓerɗe mon yo